بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ذكر المؤلفون خطة العمل. Ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, toroɗen mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɓe deftere nden ɗo, ɓe addi ɗum ɗo ko wiyetee khuttatul amal, plan d'action, plan eɓɓoore golle ɗe. So a gollay golle, a waɗanay ɗe eɓɓoore taw. Mi waɗay ɗum ɗo taw, on tuma mi waɗa ɗum ɗo, ɗum ɗo mi waɗira ni, ɗo mi waɗira ni, ɗo mi waɗira ni. Jooni noon ɓe waɗi ɗum ɗo, khuttatul amal on, ɓe inni, "Wa qad ju'ila hadha al-kitabu ala tamhidin wa 14 kitaban wa faharisa." Winde deftere ɗo nde waɗaama, nde moftiniraa, nde mooɓi ɗii ɗo piiji. Tamhid ko ndaɗɗande, ndaɗɗande e dambuɗe njane ɗe 14. E faharis, yani tonnganɗe ko hollata, so a faalaama yiltitaade e nder deftere nden, ɗaɓɓitoya toon masala, hara no woodi tonngannde ko hollete a yiltoto e page tel, ɗum woni faharis. Ɗin faharisiiji, on tigi waɗana aayeeje ɗen faharasa. Wonde o aaya ɗo no e page tel, o aaya ɗo no e page tel. Hadisaaji ɗin kadi waɗanay ɗi faharasa. O hadis ko e page nokku kaari o woni. Oɗo hadis ko page nokku kaari o woni. On tigi waɗanay mawdu'aatiji ɗin faharasa. Masalan, salligi on ko honto yiitetee? Ko e page kaariijo. Taamamuyee ko page kaariijo. Fii korka ko page kaariijo. Fii wano non non fow. Si tawii on tigi no jantiga inɗe yimɓe, wowli fii biographie maɓɓe on, ɗum non kadi mo bee o waɗay ko ɗum wiyetee faharis. O wi'i ɗo, "Wa amma tamhidu, amma ndaɗɗande nden, fa yatadammanu, nden ndaɗɗande no mofti ɗii piiji ɗo." No mofti at-ta'rifa bil fiqhi, anndingol en ko honɗum woni fiqhu. Wa mawdu'ihi, ko honɗum woni toɓɓere fiqhu, ko fiqhu ko honɗum yewtata. Wa thamaratihi, e dinɗe mum, e ko honɗum heɓeten fruit, ko heɓeten sen janngi fiqhu. Wa fadlihi, e ɓural fiqhu on. Fa amma al kutubu, amma dambuɗe addaaɗe ɗen ɗo, dambuɗe njane ɗen. Fa hiya ala nahwi taali, o wi'i ɗen no ardi ni. Aranun ɗum o wi'i kitaabu taharat, ko dambugal fii laaɓal, ɗum no mofti kadi ala, yani yashtamilu ala asharati abwab, no dambuɗe ɗen ɗo, ɗum ɗo haa to ñinay ɗen jannga, ɗum ɗo fof aroyay gootum gootum. Ɗe dambuɗe ɗo, ino fi ahkami tahara wal miyah, fil aniya, fi qada'i al hajati wa adabiha, fi siwaki. Yani sen janngay non, ɗen waawi janngude, fii annden wonde nde ɗo deftere, mo etike o faami ko woni e nder mayre kon fow, haray piiji buy ko yowondiri e diina makko kan, fuɗɗoodeeji ɗin o anndi. O wi'i dambugal njanal aranal ngal ɗo ko fii laaɓal. Ɗon dambuɗe tosooke 10 hiɗe nder ton. Dambugal aranal ngal ko fii ñaawoore laaɓal ngal e ndiyam. Dambugal ɗimmal ngal ko fii miranji. Dambugal tammal ngal ko fii huntugol haaju ka hurgooji e neediiji muuɗum. Dambugal nayaɓal ngal ko fii gosagol e sunnaaji tagudi. No Allah tagiri neɗɗo on, no woodi toon ko taƴete, e sowno wo sowno. Dambugal jowaɓal ngal ko fii salligi, jeegaɓal ngal ko fii maskugol e hoore huffuuje ɗen, maa ɗum maskugol e hoore meetelol, maa ɗum maskugol e hoore ko haɓɓa. Dambugal jeɗɗaɓal ngal ko fii ñaawooje lonngal. Jeetataɓal ngal ko fii taamamuye. Jeenayaɓal ngal ko fii ñaawooje soɓeeji ɗin, e ko honno ɗi soɓeeji laɓɓinirte. Sappaɓal ngal ko fii fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol. Dambugal njanal ɗimmal ngal ko fii julde nden. Ɗum julde nden no mari dambuɗe tosooke 15. Dambugal tosokal aranal ngal ko fii anndingol en ko honɗum woni julde, e ɓural julde, e julɗeele waɗɗiiɗe ɗen joyi. Ɗimmal ngal ko fii ñaawoore noddinaandu e darnaandu. Dambugal tammal ngal ko fii waqtuuji julde nden, julde bee julde waqtu mum ko honde fuɗɗotoo, ko honde lannata. Nayaɓal ngal ko fii shartiiji julde, e tugaale julde, e bonnayɗi julde, e sunnaaji julde, añaaɗi ɗin ka nder julde, e ñaawoore mo accii juulugol. Dambugal jowaɓal ngal ko fii julde naafe. Dambugal jeegaɓal ngal ko fii sujuudu mo yejjitii goɗɗum e nder julde muuɗum, e sujuudu dursitagol mo no janngude o hewtii aaya ka sujuudu woni, ko honno o sujjirta. E sujuudu jarnugol Allah, si a heɓii huunde welnde ma, a heɓii neema, neema mo a alaano a heɓii mo, maa ɗum e lette fokkitannooɗe ma, Allah waɗii ɗe woopii ma. Sujjangol ɗon Allah jarna mo, ɗum kadi o wowloya e fii muuɗum. Jeɗɗaɓal ngal ko fii julde jama. Jeenayaɓal ngal ko fii ñaawooje almamaagal. Jeenayaɓal ngal ko fii julde joomiraaɓe ngantooji, honno ɓe juulirta, wano nawnuɓe, wano seteeɓe. Dambugal 10ɓal ngal ko fii julde juma. 11ɓal ngal fii julde kulol. 12ɓal ngal fii juulugol iidiije ɗen ɗiɗi. 13ɓal ngal fii juulugol fii yarninaango. 14ɓal ngal fii juulugol weñaango, si naange weñi maa lewru ndun weñi. 15ɓal ngal ko ngal ɗon sakkitii, ko fii juulugol furee e ñaawooje ko yowondiri e fureeji. Ngal dambugal njanal ɗon ɗimmal ko ɗo ngal hatti. Dambugal njanal tammal ngal ko fii zakka. No mofti dambuɗe jeego tosooke. Aranal ngal ko fii ndaɗɗanɗe fii zakka. Honɗum woni zakka? Dambugal ɗimmal ngal ko zakka kaŋŋe e zakka kaalis. Tammal ngal ko zakka ko woni e yaltude ka leydi kon, imma ko aawa, maa ko rema. Dambugal nayaɓal ngal ko fii zakka mummunteeji ɗin, ɗum ko gelooɗi ɗin e na'i ɗin e dammi ɗin. Dambugal jowaɓal ngal ko fii muudo, zakka muudo. Dambugal jeegaɓal ngal ko fii ko homɓe jonnetee zakka. Zakka ko honto waɗetee? Homɓe woni handuɓe hendaade zakka ɓen? Dambugal nayaɓal mawngal e dambuɗe mawɗe ɗen ko fii korka. Dambugal fii korka. Ngal dambugal ɗon no mari dambuɗe tosooke jowi. Aranal ngal e ɗen ɗon ko fii ndaɗɗande fii korka kan. Dambugal ɗimmal ngal ko fii ngantooji newnanayɗi neɗɗo yo taƴu. E jantagol kadi ko honɗum goɗɗo wattata korka makko kan boni ka taƴi. Dambugal tammal ngal ko yiɗaaɗi ɗin ka korka e añaaɗi ɗin ka korka. No yiɗaa mo no hoori yo waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. No añaa o waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗon kadi o yewta e ngo sifano e moƴƴi. Dambugal nayaɓal ngal ko fii yoɓugol korka. Si tawii fewndo korka kan, fewndo makka a waawataa hoorde sabu nganto, honno yoɓiroytaa? E no nder ɗon kadi korka yiɗaaka kan, no woodi korka yiɗaaka, korka naafe. E ko añaa, ñalormaaji añaaɗi hoorugol, e ñalormaaji harmuɗi hoorugol. No ton korka yiɗaaka, no ton korka añaaka, no ton korka harmuka. Ɗum kadi ka dambugal ɗo ngo laɓɓinay, ka dambugal nayaɓal. Jowaɓal ngal ko ngal sakkitii ko fii ufinaano ndun. E dambugal jowaɓal ka dambuɗe njane, Ko fii hajju ngun. Hajju ngun no mari dambuɗe jeɗɗi tosooke. Aranal ngal ko ndaɗɗande fii hajju ngun, ɗimmal ngal ko tugaale hajju e waɗɗiiɗi ɗin ka hajju. Tammal ngal ko haɗaaɗi ɗin ka hajju, e sottitagol si on tigi waɗii ko haɗaa kon, maa ɗum neldaari si on tigi no faala neldugol yimɓe Makka ɓen. Nayaɓal ngal ko sifa hajju ngun, ko honno hajjirtee, ko honno umura waɗirtee. Jowaɓal ngal ko nokkuuji newnaaɗi yawgol juuroyoo e ɗi ka nder saare Madina. Sa hewti Madina, nokkeeli goo no ton, ko sunna a yahugol juuroyoɗaa ɗi. Ko honɗi? Dambugal jeegaɓal ngal ko fii layyaaji ɗin, e dambugal jeɗɗaɓal ngal ko fii innde boobo. Ngal ɗon lanni ɗon. E dambuɗe njane ɗen, jeɗɗaɓal ngal ko fii jihaadi ndin, ngal ɗon no mari dambuɗe tati tosooke. Aranal ngal ko fii ñaawoore jihaadi e shartiiji muɗum, e fukkinooji ɗum hara on tigi, hara jihaadi waɗɗaaki on tigi. Dambugal ɗimmal ngal ko ñaawooje dahaaɓe, nanngaaɓe, e ñaawooje jawle heɓoyiiɗe e nder jihaadi ndin. Dambugal tammal ngal ko ñaawooje e fowtagol. Fowtagol ka gere. Inna he, jooni, gere on ɗuuɗi hakkunde men, jooni fowtoɗen taho. E ñaawooje yimɓe ɓe jeyaaka ka lislaam, si ɓe ƴetti aadi, ɓe ƴettodaama aadi, maa ɓe jonnaama hoolaare, yo ɓe wonu ka nder leyɗe julɓe ɓen e hoore conditionji ɗin, e ɓe jonnugol impôt on, kamɓe kadi contribution maɓɓe on, fii ko état julɓe ɓen woni e hiwde ɓe kon, ɓe haani kamɓe kadi waɗugol goɗɗum. Ɗum kadi ngal dambugal ngal wowloye fii mum. E dambuɗe njane ɗen jeɗɗaɓal ngal ko fii gollondire ɗen. Ɗen gollondire no mari dambuɗe 23. Dambuɗe 23 no e fii gollondire ɗen. Aranal ngal ko fii ngeygu, ɗimmal ngal ko fii riba, tammal ngal ko fii ñamaande, nayaɓal ngal ko fii tiginde, jowaɓal ngal ko fii salam, ɗum ko wallingol mbuuɗi fii wano maaro dabbunde. Maa naɓugol mbuuɗi jonna jon usine on, inna gollanan hino ɗiɗo mbuuɗi, gollu mi hendo. Jeegaɓal ngal ko fii hiwala, ko wiyetee hiwala ko transfert go ñamaande. Lan jogani ma, oɗa no joganiimi. Ara ƴantaami, min mi feƴƴina, min na yahu, oɗa kadi no joganiimi. Beru ko mi jogani ma kon, yahu o jonnite ton. Jeɗɗaɓal ngal ko fii e lontingol. Dambugal jeetataɓal ngal ko fii wakkilgol, kafaala, fawtagol, ƴettugol garanti wa daman. Dambugal jeenaɓal ngal ko fii e heedugol goɗɗo e jawdi makko ndin, tawa na kanko fewjata fii jawdi makko ndin. 10ɓal ngal ko fii kafugol golla. 11ɓal ngal ko fii luwugol maa luwingol maa gollingol goɗɗo yoɓa mo. 12ɓal ngal ko fii remingol maa yarningol, ƴettugol goɗɗo yo gollane ka jardin maa, maa ka ngesa maa. 13 on ko abbaagu e kawtal. Woni abbaagu ko hettutugol geɓal ɗimmo mum ngal o yeeyi, hettitira ngal jonnutugol sooduɗo ngal ɗon, embere ko soodunoo kon hetta ngal. Si a goɗɗo on kafi leydi, yo jogii quatre parcelles koole kuriya. Wona on senndaali taw waɗɗo on bornoji hakkunde mooɗon, on waɗaali miiruji. Kono noon no anndaa mo bee mo no jogii toon parcelle ɗiɗi. Kono ko hombo woni parcelle ma on, hombo woni parcelle makko, on senndindiraaka taw. Kanko noon, o yeeya ko makko kon, hara hay o yeetaaki ma noon. Aɗo yaa tawa goɗɗo no hibbi toon jaare. Moodibbo, ko ɗum adduma ɗo? Ah, naange kaari kafuno, ko menen kafi. O yeeyi lan ko makko ko. O yeeyi, o yeetaaki lan. Ko jeel o yeeyuma? Ko 50 millions. E hinɗi. Tami yiituma ɗo nan. Ɗum wiyetee shufa. En janngoyay ɗum laɓɓina poyi. 14 on ko kalifu e huunde si boniri goɗɗo, ko bonnaa kon ko honno yoɓirtee. 15 on jattugol, ñaawooje jattugol, mo jatti ko honno haana waɗeede, ko honno gerta kadi ko jatti kon. 16 on ko sulhu, ko sulfondirgol, e moƴƴintinnugol, e mo be cippito seeɗa. 17 on ko waɗugol tiro, wallina goɗɗum inna waɗen en tiro, attoy ɗo yo ƴettu. 18 on ko luɓal, ñaawooje luɓal. 19 on ko wurnutugol leydi maynoondi, Ihya'ul Mawat, leydi burure, tawa haa hannde goɗɗo gollaali ɗon. Sa yahi a gollii ɗon, haray ko an jeyi leydi ndi. Ko honno gollirta e leydi haa wi'ee o, ndi leydi ɗo ko kanko jeyi ndi, o wurnitii ndi? Ɗum kadi o wowlanoya en ɗo. 20 on ko waɗu mi yoɓe, alja'ala. Mo waɗani lan huunde kaari, mi yoɓay mo huunde kaari. Oto an on no majji, kala yiituɗo ngal, mi yoɓay mo 5 millions. Jiyaaɗo an yette soojo on no murti dogi yaari Guinée Bissau. Kala addanɗo lan mo, mi yoɓay mo 1 million. Ɗum wiyete ja'ala. Sa asani lan koloyru ɗo ndiyan yalti, mi yoɓete haa sabakaari. Ɗum kadi o wolna en ko honno ɗum gerdete, ko honno dagi mo, honno ɗum dagaaki mo. 21 on ko ñaawoore fii hoccugol jawdi hoccaandi, ma neɗɗo hoccaaɗo. Luqta ko ko hoccaa, kono hara na ɓiɗɗo Aadama. Laqit ko ɓiɗɗo Aadama hoccaaɗo. Honno ɗum dankorte, ko hombo jeyi? 22 on ko waqf. Waqf ko waɗgol sadaka, kono ko duumotooɗo. Waɗugol jooni maha étage, inna o étage ɗo ko Allah jeyi mo, mi okkii mo Allah. Kono jooni ko yimɓe hoɗu ga, ɓe yoɓa. Ko naati kon, location on, ɗum ɗon sendite fi sabilillahi. Ɗum kadi en anndoyay ko honno woni ɓural mum, ko honno ɗum gerdete. 23 on ko ɗum ɗon sakkiti ko fii dokkal, okkugol. Ko honno selli okkugol, ko hombo gasta okkude, ko honno wonta ko okkaa kon, okkaaɗo on woni jooni e kumfe mum o hendike. Ɗum kadi o yeetto en ɗum. Dambugal jeetaɓal ngal ka dambuɗe njane, ko fii ndondiiji ɗin e wasuyeeji ɗin e rinɗingol ngol. Ɗum ɗon dambuɗe nayi no ɗon. Dambugal aranal ngal ko nawnuɗo, si neɗɗo nawni nawnaare mbaru, ko o watta kon, imma est-ce que no dagi ka o yeeya goɗɗum e jawdi makko ndin, maa ka o okkitira, maa ka o sooda goɗɗum, maa ka o njomba, maa ka o accita ɓeyngu makko. Ani waɗa ittaaji nawnuɗo on, ɗum kadi o yewtoya en ɗum. Dambugal ɗimmal ngal ɗon ko fii wasuye, tammal ngal ko fii rinɗingol e sottitugol e yette soojo on tigi on, o inna jooni, miɗo faalaa hettugol hoore am. A waawaa wakkiloto goy. A heɓay 10 millions. Hii, honno waawɗaa ɗi yoɓirde? Lewru bee mi yoɓay 500 000. Ɓe senda ɗi. 500 000 sendaama e 10 millions. Haray ko lebbi 20. O yoɓira ɗon seeɗa seeɗa, ɗum wiyetee mukaataba. Wa tadbir e ɓaawingol, maanaa wiigol, si mi yenna yette soojo an on jooni, ñande mi maayi wo, haray a rinɗi. Anta hurrun dubri. Ɗo fanni miɗo wuuri, ko yaa kurkano lan. Kono ñande mi maayi wo, a hetti hoore ma nan. E ɗum kadi no warree non, si oya maayi, haray o rinɗi, hii. Si o hawjino ngo warii mo, na ɗo yaade régil ɓe yande, ɓay si mi maayi, ɓe maayi, haray mi hetti hoore am, si mi régila ɓe. Tawi, ɗum ɗon kadi o yewtoya fii muɗum. Dambugal nayaɓal ngal, fil fara'id wal mawarith, ko ndondiiji ɗin, ko honno jawdi mayɗo sendirte. Dambugal jeenayaɓal e dambuɗe njane ɗen, ko dambugal yewtayngal fii dewle e cerle. Ɗon kadi dambuɗe 11 no ɗon, tosooke. Aranun ɗum ko fii dewgal. Ɗimmun ɗum ko fii teŋe e wondugol e sonnaajo muɗum. E fii peera, ñaameteeji ko defetee e peera, ko honno peera gerdetee. Ɗum kadi o yewtoya en. Dambugal tammal ngal ɗon ko fii ɓoorondiral. Si tawi sonnaajo on moodi makko mettitii mo, o wi, "Jonni tan," o yayna, "He, a wooday ko adduɗaa dey, coggu yo mi accite, a yoɓay la huunde kaari." Ɗon kadi e yewtoya ɗum ɗon, yirgen ɗon, sabu na ɗon problème no ɗon. Dambugal nayaɓal ngal ko fii accutugol sonnaajo mum. Jowaɓal ngal ko woondugol, mo woondi yiidata e sonnaajo muɗum. O waɗante délai, si on délai hewti, yani sharia no waɗani on tigi délai woɗagol ɓeyngu mum. Jooni a wiya tun min hakkitande an alaa e makko, ɓay miɗo mari debbo goo, jooɗo ɗon. O woni worɓe goo kono, ɓe acca ɗon sonnaajo on, hitaande fof. Tawa sonnaajo on gera, mbi ɓe tertorimmi ni, ɓe tuggataa lan, ɓe innataa lan, ɓe ndaarataa lan, ɓe naattirtaa ka mi woni. Ɗin konnguɗi, ɗin no woodi ko firi. Tawa yettoto jooni no yaha to, no jokki ɗon tun. Jooni, imma on tigi terto mo tun hara wondaali, ma o inna billahi, min hakkunde meɗen, ndaɗɗudi terto lan fes. No waɗna délai, haa lebbi nayi ɗa newnana. Yani sonnaaɓe goo kadi, ko noone no sonnaajo ne'irte woɗagol mo ka danki. Kono na feƴƴu lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmi, ko imma wa imma. Ɗum kadi o yewtoya en fii muɗum. Dambugal jeegaɓal ngal, ko nanndingol mo nanndini sonnaajo muɗum e yumma mum, maa ɗum ɓe tawata no harmi e makko haa pooma ɓen. Ko honno o sortorta ɗon? Ɗum kadi en yewtoye. Dambugal jeɗɗaɓal ngal, ko fii huɗondiral. Si woni gorko, o yedditi reedu ɓeyngu makko, maa ɓiɗɗo mo ɓeyngu makko heɓi, o innami kanko na kanko jeyi. Ko honno ɗum gerdetee? Yalli fankete ɗon tun? O'o, no woodi no gerdetee ɗo. E dambugal jeetataɓal ngal, ko edda on e ɓolɗinagol. Si sonnaajo accitaama, maa ɗum mayraama, moodi makko maayi, ngol heynagol ɗon, maa so accitaama ngol eddinagol ɗon. Si tawi o mayra, keynguyagal makko ngal, ko honɗum anndoto ko o keyngujo? Ko honɗum o haani ɓornaade? Ko honɗum woni o haanaaka ɓornaade? Ɗum kadi, o yewtoya e ɗum ɗo. Dambugal jeenayaɓal ngal ko fii muynan. Ko hombo haani, yani, sonnaajo so muynini, o muynini ɓiɗɗo. On ɗon ɓiɗɗo haray ko homɓe ɓiɗɗo on harmi e muɗum, ɗum kadi fii ñaawooje muynan ɗen, no toon jiiɓi liɓiiji moolanaaɗi Allah, en jittoya ɗi inchallah. Dambugal 10ɓal ngal ko fii needi e ñaawore needi. Si tawi ɓiɓɓe woni hakkunde yimɓe ɗiɗo, gorko e debbo, ɓe ari seedugol, ko hombo haani ne'ugol ɓiɓɓe ɓen? Ma gorko on ari maygol, ko hombo haani ne'ugol ɓiɓɓe ɓen? Ko neene maɓɓe, kaa ko gorol maɓɓe ngol? Ɗum kadi e yewtoyay ɗon kadi, en anndi problème ji molnaaɗi no ɗon. Dambugal 11ɓal ngal, ko fii dépense ji ɗin. Ko homɓe dépense mum waɗɗi ma? Ko jelu dépensata ɓeyngu ma? Ɗum kadi e yewtoyay ɗon, ko aada on yiltete e muɗum. Dambugal njanal 10ɓal ngal, ko fii kirimji ɗin, kitaabul jinayati, boneeji ɗin, warngooji ɗin, tufindiro ngon, ɗum kadi e diyaaji mum ɗin ko yoɓetee kon, ɗum ɗon fof ko ka dambugal ɗo naati. Ɗon kadi dambuɗe tati sookene nder ton. Ara noon ɗum fil jinayat, ko boneeji, kirimji ɗin, ɓorde ka waru hoore. Waru hoore, ɗen anndi no jogii nooneeji tati, tembete e kawral, e ko woni hakkunde ɗon, no wayi wa tembete. Ɗum kadi ka barmingol kadi ko wano noon. E diyaaji ɗin ko yoɓetee kon, mo warii goɗɗo, maa mo barminii goɗɗo, maa mo bonnii teral goɗɗo. Dambugal tammal ngal ko fil gasama, ko wiyetee gasama ko woondooje. Si tawii goɗɗo waraama, anndaaka ko hombo wari, kono tuumaama goɗɗo. Kono dalil pellettiijo heɓaaki, kono huhu nanndi. Ko honno watten haa imma tabintinnen ɗum e hoore makko, ma ɗum riiwo? E misal, yimɓe ɗiɗo no anndaa ngayngu no hakkunde maɓɓe. Ɓe ƴamuno jiwo, masalan, goɗɗo e maɓɓe fooli. Foolaaɗo on, A waɗi, a ƴetti o jiwo kono a jalata. Aroye mbimbi tawen, on mo o kambanno no wara ka dambugal oya, kambuno ɗon. En tawaka ha o wari mo. Ɗum wiyete lawth. He, ɗum ɗo dey. O inna min nami dey. Min mi anda. No wawi ara ko goɗɗo go an ɗum waroy mo to ƴetti mo addi ɗon. Fi créangol oya problème. No wawi ara ko oya wari mo. Andi ɗin ɗon ihtimal ji no wodi. Iza warada al ihtimal, batala al istidlal. Ko honno tabiti joni noon si siɓɓe wara ɗon inni, menen meɗen andi ko o tigi wari mo. Parce que meɗen andi ko woni hakkunde maɓɓe ko. Yo yi mboddi taw yi o. Ɓe inne joni. Joni on wonda e wondoje 50. Wonde ko o wari. Haray gasi, min jonna e on. Ɗen wondoje 50, wona goto maɓɓe wonata ɗe. Ko kamɓe siɓɓe o waraɗo. Si tawi joni o mari baaba, mo mari kottiraɓe, mo mari miññiraɓe, mo mari bappiraɓe, mo mari baaba mawɗo. Ko ɓen sendata ɗe. Awa, onon o ƴetta ɗe 20. Onon kadi mi yeeɗi on ɗon 15. Onon kadi ko joyi. Ha, ko noon ɓe sendirta ɗe. Ɓe arda goto goto. An ko jelu marɗa, ko joyi. Awa, bisimillah. Billahi. Ko o wari o siɗɗo amen. Go'o. Billahi, ko kanko wari mo. Ɗiɗi. Billahi, o ha timma joyi, an potto. An kadi arta. Si ɓe fop ɓe wondi, ɓe timmini wondoje ɗen 50. Ko honɗum ɓe haani heɓugol coggu ɗum ɗon? Jumhur en wi ko yen ƴettoya jonne mo en, ya ƴette naɓon, no faala ɗon, so faala on, on hirsa ƴakkon, so faala ɗon. Yani, tastahiquna damam. Onon andi joni. O woni e sokeje mum. So on wi yo ware, o wartete. So on wi o muññike, o muññike, o yoɓu diya, o yoɓay diya. No e sokeje mum. Si ɓe inni, "He, menen min wonata de, ɓay menen min tawnoka." Kono noon, wallahi no nandi. Inne ngo ya wawi wondugol wondojo 50, hettoɗa. Oy, na yi miɗo wawi. O wona, "Billahi na mi wari mo, billahi na mi wari mo, billahi na mi wari mo." A watti mi laabi 50 no yaw. Ko ɗum wiyete gasama. En aroyay ɗon ɗon détail ji molnaɗi e noye muɗum. Tayyib. Ko on ɗum heedi ɗon, o wi 11, dambugal janal 11 ɓangal. Kitabul Hudud ko dambugal jantongal fi keeri ɗin. Had ko lette ɗe Allah waɗi, eɓɓani bakkatu happaɗo. Mo waɗi ɗum ɗo ko haawa sabakari o foccete. Mo waɗi ɗum ɗo ko yo ware. Mo waɗi ɗum ɗo ko loyru 100. Ɗum wiyete hudud. Ɗum ɗon no mofti dambuɗe jeetati. Dambugal aranal ngal, andingol en ko honɗum woni keeri ɗin. Est-ce que aɗi no lawɗina, no shar'ina? Ko fi honɗum ɗi waɗana nafoore mum nden, si tawi ɗi keeri? Masalan, mo yari beere, yo focce lewru 80. So foccama, nafoore mum. Mo kansi goɗɗo inni an ko a fattujo, ma ka waɗo zina, no wiya yo focce lewru 80. Mo waɗi zina, tawi wona o ƴettuɗo ma o ƴettaɗo, ko lewru 100. E yaltinegol ɗon, raɗe ɗon hitande. E mo wujji ko yo junngo ngon taƴe. Ɗiɗo woni keeri, si ɗi waɗama, ko importance honɗum yiltitanto jama on? Ko ɓuttu, ko hoolare, ko an tawa mo be hande kadi fof nunama, fof o heƴi. Ɗum woni hikma mum on. O wi dambugal aranal ngal fi haddi zina ko hidde jeenugol. Ɗim e tammal ngal ko fi hidde kansilgol goɗɗo zina. Nayaɓal ngal ko hidde yargol beere. Jowaɓal ngal ko hidde nguyka. Jeegaɓal ngal ko yaggingol ta'zir. Jeɗɗaɓal ngal ko hidde e yaltuɓe no waɗa gere. Mi mana taƴoɓe coupeur de route en. E ma si jama woni clan, molanaɗo ɓe jogii arme, ɓe yaha ɓe ƴawa ka cuuɗi, ɓe naata nder ton, ɓe waɗa yimɓe olame, ɓe jetta jawle ɗen. Si ɓen hendama, ko honno ɓe hana waɗede? Allah no happi ko ɓe watte ko. Hein? Dambugal jeetaɓal ngal ko hidde yartodingol. Yani mo wonino julɗo, ha gayno inna noon, mi ronki l'islam nani. Mi naata ɗum hannde kadi. Ko noon haana waɗeede. Ko yo terta tun, o yaha wa mbeewa ceeɗu. Ɗon kadi dambugal ngal yewto en ko sharia on wi'i kañum. Na ko wona waɗeede kon de, ko sharia on wi'i kon. Dambugal sappo e ɗimmal e dambuɗe ñano ɗen, ko fii wondooje ɗen, mo wondi waɗay goɗɗum o ronki waɗde. Ma o wondi o waɗata, tun o waɗi. Ko on ɗum jokki mo. Ko noon fodooreeji ɗin, so o inni, "Allah, mi fodiima, mi hoorante balɗe 10." O hooraali. Ko honɗum jokki mo? Ma ko honno hoorita? Ma o inna, "Si ɓiɗɗo an o naatoy Amérique, Allah, mi hooran, mi waɗay sadaka kolce ɗiɗi nayi." Ɗum, ngal dambugal ngal yewta en ɗum. O ɗo no ko dambuɗe ɗiɗi woni e ngal ɗo, dambuɗe to sooke. Aranal ngal ko fii wondooje ɗen, ɗimmum ɗum ko fii fodooreeji ɗin. Dambugal 13ɓal e dambuɗe njane ɗen ko fii ñaameteeji ɗin. Ko ñaameteeji honɗi dagi, ko honɗi woni dagaaki. E fii kirse, ko honno goɗɗo, ko honno hirsete hara no dagi, sabu kirse? Ko hon kirse hon, ko honno hirsirte hara no dagi? Ko hombo hirsata hara no dagi? E no heedi ɗon waañugol ngol, ko barooɗe honɗe, ko kulle honɗe wonɗe ka burure waañete, tawa si waraama no waawa ñaameede. Ko honno ɗe waañirte hara no dagi? Ko hombo waañata ɗe kadi tawa no dagani en? Ɗum ɗon kadi, o yewtay ɗo dambuɗe tati no nder ga, fii ñaameteeji ɗin, e kirse ɗen, e barooɗe ɗen. Dambugal 14ɓal ko ngal ɗon sakkiti, ko fii ñaawooje ɗen, ka justice, e seedankaakuuji ɗin. Juge on, ko e honɗum o mahata ñaawoore makko nden? Seedotooɓe ɓen. Ɓen seedotooɓe ko homɓe? Yalli ko seede wonɗo wo wonɗo ƴettete? Ɗo, dambuɗe ɗin no ɗo, dambuɗe hittuɗe non. Dambugal aranal ngal ko fii ñaawoore nden, ɗimmere nden ko seedankaakuuji ɗin. Yimɓe no sikka l'islam, kañum alaa fi justice, alaa ɗuma, yani l'islam ko yaagol tun juula ka juulirde, si hajju fewndike ya hajjoya, si suuma yaari hoore, ko ɗum noon l'islam. L'islam kala fii ngurndan neɗɗo ɗan, ɗan fop mojjan ka ɗan fuɗɗi haa ka ɗan hatti. Fop l'islam no organise, no wallini. Woni ko fewndo ɓuttu, woni ko fewndo gere. Woni ko fewndo weldigal, woni ko fewndo sonko. Ko ɗum waɗi, so hewtoy ɗo fii ñaawooje ɗe, a yii no l'islam walliniri noon ñaawoore, justice l'islam o, a ŋalɗay. Taway en fotaano e wattugol ɗum ɗo, acca ɗum ɗo, ƴetta goɗɗum ngo. Sabuna ko accugol kanŋe ƴetta baafata. Ɗum ɗo o wii, "Wa ammal faharis," amma faharasaaji ɗin, "faqad ishtamalat ala faharasatin tafsiliyatin li abwabil kitabi wa masailihi." Faharasaaji ɗin ko ɗe dambuɗe ɗo, ɗe ɗo lintaaɗe fof, sa ndaaroy kala deftere lannoy toon, o yetto ma ngal dambugal ɗo, ko e page tel ngal woni. Mas'alaaji ngal dambugal ɗo, mas'ala kaarijo ko e nder page tel o woni. Ɗum ɗon fii ko référence, fii no anndira, fii no safarama ɗaɓɓutugol ga mas'ala, harana ko metti fii. Inchallah, ɗum ɗo ko ɗo wonde nge daraade hannde, en alaa e naatde e détail ji ɗin. En anndi ɗe dambuɗe ɗo, jantaare ɗo, si tawi en faami ɗe ɗo, ɗe fof majje. Hara ko bi tafsil, ko détail, harana ɗum ɗon ɗo ko adresse ji tun won ɗo, ko titre ji ɗin ni. Sen gaynoyi nde ɗo, mi foday on. Sen gayni nde ɗo taway en faami few ñaawooje fiqhu fuɗɗoodeeje ɗen haray alaa ko luttini hannde kadi. Sabu na fof e mo addi ɗo. Mo addi ɗo goɗɗe goo no gasa, ta fewndo alaa kay gollitireede. Wona jooni wona rinɗingol, si ko watta wonno yetto soɓe fof ɓe inni ko ɓe rinɗuɓe, ko hono hannde kadi. Ɗo ko fayno ko janngirte ko si ñande goo, haa to jinnoyaama e mum. Kono fewndo ɗo, kala sili, fi ardil waaqi alaa. Ko ɗum defte fiqhu wona ɗe winndere fewndo ɗo jooni, woɓɓe diwa e tun ngal dambugal ɗo yendi ɓen, he, alaa ko yanngoɗen ɗo ko winndugol fii ko feƴƴuno. Alaa kay gollitireede fewndo ɗo, pratique mum alaa. Alaa ko, kono no haani janngeede. Goo taw janngugol ngol no jogii nafoore, a annday taw ko yimɓe tuumi lislaamu kon, wonde lislaamu no waɗi yimɓe maccuɓe, no waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ndaara no lislaamu traitiri jeyugol goɗɗo, e no lislaamu tawnoo ɓay gila goɗɗo anndaa taarih. Yimɓe ɓe no jeyindiri. Ɓeeɗa hara no ɓuri ɓeeɗa, ɓe no jeyi ɓeeɗa. No lislaamu tawruno noon yimɓe no jeyindira. Taway différence mo naatno e muɗum. Taway civilisation ko lislaamu waɗi kon, e fii sortugol ɗum yimɓe mo ɓe heɓa liberté muɗum. Sa janngi ɗum a taway ko wona e wolete kon e ko woni tigi tigi on ka haqiqa lislaam, ɗum ɗon wona gooto. E neeɓi wolde wonde lislaam ronditanta ko en palje men ɗen. No ay jooni min, yette sojo an on tawa miɗo tilfi mi moƴƴi. Gollinay mo ɓuri ko townata ko. Mi ñamminta fayda. Mi holtinta miɗo tilfi. Kono yalli ko lislaamu wi mi yo mi waɗ ɗum. Lislaamu ronditanta ko lan ɗum. Ɗum ɗon ko tasarrufu fard. Tasarrufu al fard la yukhati'u al qaida al kulliya wala yusahihuha. Ko min bone on ko e am min, ko min wiyete, "E, ono boni." Wiyetake lislaamu no boni. Parce que na lislaamu wi mi mi waɗ ɗum ɗo. Inchallah haray ko ɗum ɗon wonde e hattirde ɗo. Ko haɗi juutne darso moƴƴi, hiɗen anndi lewru ndun, ndu ɓattike ka. Yedde so ɓen noon, mi nanii rimiyeerji woyɓe négocier o, ndaara si tawi ndu habboto, hay si tawi ko balɗe 15. Mi anndaa tun, haray ko honno négociation on, ko honno ɗuman. Kono wiyen tun jooni, ɓe eswi, fottaaka. En anndi haray ko lutti ɗo ko balɗe seeɗa ni. Ka, torki Allah yo Allah tawnu en ɗum. Allah arsika en kadi cellal e liimaanu ko waaweten gollirde dewe, tawa ko no o yamiri non, no o yiɗiri non, hara kadi o weltoto haa o wi'a en naatay aljanna. O jeeɗen e liste ji ɓe en anndi jemma be jemma, no woodi liste winndeteeɗo, préparé ɓe Allah rinɗini ɓen e yiite, wonde ɓee ɗo sumata. Allah taw hara en tawoyte ɓen ɗo. Ndu lewru ɗo, ko yen neɗɗo, ko koɗo meɗen, ko yen préparo. Hono préparorto ɗen, ko tawa ko prépargol wonki kin, anndi, jooni si tawi neɗɗo no fokkitani opération, taw docteur ɓen ɓe moralisay mo, taw ɓen, "Hey, ta hul ɗum, he ɗum ɗo, ɗum anata ko," ɓe waɗa mo tahayya nafsiyan, on de, "Ta hul ɗum ɗo, he ɗum ko ni tun, ko berɗum ɗo tun," haa o heɓa cuucal, heɓa wakkilaare, o heɓa tamaw. Si tawi militeeɓe naɓeede ka front, taw ɓe yewti, taw ɓure, si tawi no mo waɗoy hunde ka ɗo, mi waɗanay mo gradé ɗum ɗo, haray joddi ɗum ɗo no ga, min accanay mo ɗum ɗo, mi waɗanay mo ɗum ɗo. Yani, mushajji'at, muhaffizat. Suumaye. Kala wo annduɗo ɓural ko suumaye mari kon. Tawa himo gomɗini, mo hooli kadi pellet, ɗum ɗo ko goonga, o heɓay ɗum ɗo. Suumaye sattata e makko few. Ko haray mo yeli yo suumaye hewtu. Yoni ɓural suumaye, jemma gooto no nder ton, Laylatul Qadri. Si Allah hawrindiniima e on jemma ɗon, kala wo moƴƴere ko waɗɗa ɗon e on jemma ɗon no ɓuri si a waɗi wande moƴƴere e nder lebbi 1000. Moodi tono ko ɗo hatti. Duuɓi 83 e lebbi. Tawa moƴƴere nde waɗɗa e nder jemma gooto no ɓuri si a waɗi sifa nden ɗon e nder duuɓi 83 e lebbi seeɗa. Si ko faalaɗo tono, ko ɗo o wakkiloto. Ɗen anndi fi affaire aduna on ka njulaaɓe, si woni traite hewti, tawi ɗon no marsude ko biru wo ko wakkiliɗa yeeyugol, ko haa ka wakkiliɗa wo. Ɗen anndi ko honno muraan no wa'ata ka. Mama eɗen anndi wano Makka e Madina fewndo hajju, butikaaji ɗi ngono 24 heures sur 24 ɗi fermata. Ko ɓe lontodiray, ko ɓe yeeyay haa tawa sa yi mo an tigi a yurminay mo. Ko hay so hiɓɓidiri gite ndum o ɗaanoto. Chauffeur ɓe ɓen, hare no hulɓini ha, puisque ɓe aray ɓe cippina, ɓay passage no woodi, no ɗari. Ƴetta ɓe no cippina, tawa ɓe kadi fokkutuɓe naati. Ƴetta ɓe no kadi ara cippina, tawa ɓe kadi no dari. Ƴetta kadi no yaha tun. No wakkili wongo fayde balɗe tati, nayi, hara ɗaanaaki, hiɓɓidiraaɗe yitere. Puisque no anndi si ɗo feƴƴi, hara hannde kadi no waawi wonde ñallal balɗe ɗiɗi hara heɓaali passage. Ɓe butikaaji ɓen no waawi on tigi won, udita ñallal ngal fof, tawa ko client ɗiɗo tato heɓi. Ɗa noon ko, hannde ko jeli, encore, woni. Nano e ñaamo, no mooɓa tun. Ko ɗum hara on tigi no wakkili. Ɗon ɗo ko fii aduna on, pellet, keɓal aduna ngal, haray on tigi no wakkili, o haaɓata, o siccata. Hay so yaali ka woɗɗi enen ɗo, ka ashrul awakhir, yimɓe waɗa ɗo qiyamul layl, haa e 3 heures du matin. Sulle ɗon haa 4 heures du matin. O ɓe na, tigi ta on tigi ɗaano ɗo, sina ɗum on tigi ɗumanta ko subaka on. Ɗaɓɓa ɗon ko gera haa subaka yona, juula subaka on. Kono ɓay fewndo ko fii juldeere, sa yahi Madina, si ko a yeeyo paɗe, ko a yeeyo conci, ko a yeeyo ɗum ɗo, ko ya yeeyo haa ronka haa raɗɗa client. He, potte, potte, non mi ferma. On tinata jooni aaden jemman fof no wawi rewde Allah, yo feƴƴu waalo ɗaano. Ko on tigi ƴawa ka oto, soƴƴo ɗo haa e oto ya Madina. Foro faranno ɗon gerto, ɗon ɓay no anndi ɗo, si marsali ɗo, ha, no gasa ɗi wona ɗo kadi lebbi tati, lebbi nayi, yara ɗum annaaki. Idan, ɓay neɗɗo on himo yiɗi profitugol, fewndo ka weli heɓude ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala waɗanen kadi occasion ji ka dewal, ka profitite. Enen mofte Nelaaɗo ɗen ngurndan ɗan juuta ha. Si en heɓɓindirama e moftaali feƴƴinooɗi ɗin. Ɗi moftaali feƴƴinooɗi goɗɗo no wuurana duuɓi 500, 800, 1000. Mo wuuri duuɓi 800, tawi ɗum no fof mo rewde Allah. An a wuuri duuɓi 60. Taw si a hewtto mo. A hewttaako. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay himo yurmini en, himo yiɗi en enen mofte Nelaaɗo ɗen. Moƴƴi noon. Himo bunngini en, himo yiɗini en, moƴƴi. O waɗani en occasion ji ka tawata a waɗay seeɗa, heɓa buy. Tawa a heɓay cowalle ko ɓe a wanno, ko ɓe a heɓunoo ko. Donc, ina waawi ɓe hewtaade. No jeyaa e ɗin occasion ji suumayee. Tamo wo jogora suumayee sama kala. Yonti wakkilo. Sinaa ɗum, ñande o yi'oyi ko korka yoɓetee kon, o ŋatay hondu. Ye, jaka ko ɗum ko nii nun. Si laamu ngu inni jooni, waɗɗee ɗo huunde kaari, jooni haray mi yoɓay on ɗo. Mo golli ɗum ɗo, ɗo haray njoddi no woodi, kono anndaalta ko jelu. Ah, vraiment, ɓe laamu ko ɓe wiyata ɗo, ɓe yoɓay mi. Ah, kono yonti waɗi tun. An waɗa gokku tun ni, woɓɓe waɗa buy. Yano ɓe na ko balɗe jelu. Min ko balɗe ɗiɗi. An kadi, min ko balɗe 10. Donc, ñallal be ko 50 000 dollars. Hein? Ko noon tigi, ye, la ilaha illallah. Modi en. Ka, ko pellet. Idan wakkilo ɗen suumayee no hewtude, préparé wonkiiji men ɗin, préparé ɗi honɗum? Tuubugol taho toro Allah, yo Allah yaafo ɗum faljireeji ko wannoo ko. Hoosa kala ko wonnoo ka wonkii gaa, ngañaniindi yimɓe, konnaaguuji, haasidaaku. Si no taƴini o yimɓe, moƴƴintinna e maɓɓe fop, yaafee lan, min doo mi yaafike on few. Prépara terrain on. Allah no gasa, e suumayeeji feƴƴinooɗi, ɗi mi hoorunooɗi, no gasa, no wodunoo toon ko tawata regilaano. Allah, ɗum ɗo yaafo lan. Miɗo bonnuma piiji bus, yaafo lan, mi wattata. Oo ɗo suumaye ɗo, mi waɗay ko weltinta. Neɗɗo on waɗa wonde o suumaye ɗo, ko oɗo woni mo o sakkitoto hoorude e ngurdam makko ɗam. No waawi ɗo koye ɗum. Miijoɗaa ɗum hara Allah waɗa ɗum tigi. No waawi hara naa oɗo. Kono, Ɓe wi mo no andi ko maayay ko arata, hikka o mettata huwondirde. Mawɓe amen ko ɗum ɓe makano. Ene mo no andi maayay ko arata, hikka o welay huwondirde, moƴƴi noon. Idan sa waɗi joni ko ndu ɗo woni suumayru ndu sakkitoɗa hoorde e ngurdam maɗa, a fijata, o wakkiloto. So on tigi prépara wonki mum kin tuuba toro Allah. "Wa qul li ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Inna Allaha huwal ghafurur rahim." Tuube. Toroɗen Allah yo Allah yaafay. Mo be yo ndaaru kala mo tawata goɗɗum likkiƴere hun no wonno hakkunde maɓɓe, yo yaw o yaafino. Mi torike ma yaafo. Ta suuma e tawdu en e ɗum ɗo. Yaafo lam, min mi yaafike ma fes. Honɗum mi waɗante haa yaafoɗaami? Mi faalaaka suuma e tawa hiɗen taƴondiri. Suuma e tawa hiɗen ɗuurondiri. Suuma e tawa en waɗi korun am, beɗun am. Yaafondire. Fiɓa anndu e wonde o suuma e ɗo, o ɗo ko suuma e goɗɗo goo na sifa ɗi a feƴƴunooɗi. Ko suuma e wakkilaare, suuma e janngugol Alqur'an, suuma e naafugol, suuma e waɗugol sadaka, suuma e moƴƴagol e ɓe ɓuri ɓen, suuma e rentagol hiwa hoore muɗum, hiwa tere mum ɗen e waɗugol piiji bonɗi. Hara o ɗo suuma e a tuunintaamo fes. Kala bakkaatu ko tawata hari e luttiri, eɓɓa wonde o ɗo suuma e Allah waɗay sabu o ɗo bakkaatuji ma ɗin yaafe. Ko Allah yaafoto kon e bakkaatuji jeya makko ɓen e nder suumaye ko, o yaafata ko lebbi luttuɗi ɗin goy. Mo jeya e kataɓe, kata moolanaɗo, mo suumaye tawdata e bakkaatu, accida mo e on bakkaatu kadi. Hara kontere on memminaaki, sottaali few ka wonno ɗon. Ko 51 wonno, ñande goo suumaye, suumaye lanata ko 51 kadi woni ɗon. Bakkaatu. Ko kata non. Wallahi ko kata. Ko honde tuma Allah yaafotoma bakkaatu, so tawi a wakkilaaki e suumaye o yaafima bakkaatuji ma ɗin. Idan ndu ɓattike. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, si tawi suumaye ɓattinake, o innayno sahaba makko ɓen, a welte, "Qad adallakum ash-shahrul karim." Ɓattike lutti ɓe hewtan on lewru teddundu. Ay, lewru teddundu. Waɗana ɓe félicitation. Haray ndu ɓattike. Yo Allah tawnu en ndu. Eɗen anndi ko waɗɗi yo hooru ko julɓe ɓen, ko marɓe hakkil ɓen, ko hellifaaɓe ɓen, ko selluɓe ɓen, ko wonɓe ka mum na seteeɓe. Si ko sonnaaɓe, ko laaɓuɓe, ɓe aldaa e ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol. Ɓee ɗoo suuma e on waɗɗike ɓe hoorugol. On tigi woni julɗo. O woni hellifaaɗo. O woni jon hakkil. O woni selluɗo. Himo ka makko na o seteejo. Si ko sonnaajo himo laaɓi e ƴiiƴam fiilayru, e ƴiiƴam jibingol. O ɗoo horgol ngol no waɗɗi mo. Si woni ndu tabiti, inchallahu tabutugol mayru on, ko imma yi'en ndu, ma nanen wonde ndu yi'aama, heɓo hayso ko moko ba gooto nunɗuɗo, feewuɗo, moƴƴuɗo, oyna mi yi'i lewru ndu. Haray tabiti few. Ma hayso ko leydi goo ndu wi'aama ndu yi'aama, si ko Saudi wi'aama ndu yi'aama, haray ko ɓuri sellude ko konngudi kala makko ɓen waɗɗike yen hooru. Ma ɗum timminen sabodu suumaye ndun balɗe 30. Si sabodu suumaye timmi balɗe 30, ngal ñallal heedungal ɗon, pellet, sikki alaa ngal ɗo ko suumaye, goo suumaye. Si woni ndu tabiti, on tigi ƴetta ɗon anniye wonde hooray suumaye on fuu. Sabu ɓattagol Allahu on, jortagol moƴƴereeji makko ɗin. No moƴƴi, jemma be jemma, jemma be jemma o heɗintinna. Awa, inchallah, bimbi mi, ngal ñalal arowal ɗo mi hooray. Ɗa ko niyya amma. Yo ƴettu annuye général, mi hooray suumaye ndu fof mayru. On tuma ɗum wona heɗintingol jemma be jemma. immagol sullo. No moƴƴi sullagol ngol. Laaɗo maaki, ɗe mofte makko ɗo, ɗe sertata, hiɓe e nder moƴƴere, fannin hiɓe huntaade heña, hiɓe nenude sullaari ndi. O maaki, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Sulle, Allah waɗay barke e sullaari ndi. O maaki kadi ko sendi korka men kan e korka yimɓe defte attinooɓe ɓen, ko sullagol ngol. Kamɓe sullatanoo ko. Ka sullagol ɗon no jogii, ani, occasion on tigi heyɗintingol annuye o. Immagol sullol ngol tun, ɗum non ko juzu, ko yani, ko dalal anniya. Tindinta ko annuye. Si woni ko non, on tigi annike on annuye ɗon, ɗen andi ɓorde ka fajiri nin feeri. Ɗon e nange mutude, ko yo jogito hoore makko, hara o waɗaali kala ko taƴinta goɗɗo bonna korka makko kan. Ñaamugol, e yargol, e yiidugol e sonnaajo muɗum, e tewagol tuuta. Ɗiɗo fof no jeyaa e ko bonnata korka kan, on tigi rento ɗiɗo. Munaghisat, ɗuytayɗi baraaji, hay si ɗi bonnata korka, ɗuytayɗi baraaji ɗin, o rento ɗi kadi. Tere makko ɗen, huutorgol ɗe e ko Allah añi, maa ko Allah harmini, o rento ndaarugol ko harmi, heɗagol ko harmi, e ndaarugol piiji harmuɗi. Woni ka téléphone on tigi ndaari ɗum, woni ko ka écran, ka télévision o ndaari, woni ko ka taraw o ndaari, ko avaria, o wattana yila. Ɗum ɗon ɗo ɗuytay baraaji ɗin goy. Ño'ugol yimɓe ɓen, fenugol, e waddindirgol. Ɗiɗo no harmi hay si na fewndo korka, kono no tenti kadi fewndo korka kan. On tigi eto, hara ko o ñaamata kon, o ñammina ɓeynguure makko, o huntora, o sullora, hara koko dagi. Hara koko laaɓi ko dagi. Hara na ko luubaade, na ko wippa, na ko o luuba. O wakkilo dewe ɗen, naafugol jemma. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Mo immike jemmaaji suumaye ɗin o naafi, tawa ko sabu gomɗingol wonde ɗum ɗo koko yamira, koko moƴƴi, e jortagol baraaji no e muɗum, Allah yaafoto bakkatuji makko attinooɗi ɗi. O wakkilo o naafa. O wakkilo o jannga Alqur'an. Suumaye ko lewru Alqur'an. "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." Jibril arayno dartina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e suumaye. O dartina mo, o jannga, Nelaaɗo jannga, Jibril heɗo. Wakkilagol jannga e suumaye, nde o Jibril, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iqra'u kitaballah. Fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun wa lamun harfun, mimun harf." Jannge deftere Allah nden, maaki, jannge deftere Allah nden. Sabu no janngi harfere wootere ka deftere Allah, mo mari moƴƴere, nden moƴƴere yoɓete ɗe sowete haa wona 10. O inni, "Mi naali alif lam mim fof ko harfere. Alif on tun ko harfere, lam on ko harfere, mim ko harfere." Ti wakkilo jannga Alqur'an. Ɗo koye buy ka fuɗɗoode, ka fuɗɗoode ara e départ on, yimɓe no wakkili, no motivi, moƴƴi non. A yiya jooni hay mawɓe, mawɓe yette so ɓe tawata jogi lilete ngal ara ni, ko ni ngal fotata. Addana noon Alqur'ana, ƴetta Alqur'ana nden. E, ɗum fof ko nduggu wi. Honke, a, mawlane ɗum, honka ɗum ɓe itta ɗum nduggu wi, a, ɗum manna. Awa. Kono kay, ɗum anni seeɗa ɓay na ko woowi. Seeɗa watti soƴƴaade. Awa, kono jokkira ɗon seeɗa, kono no neeɓi, suuma e neeɓi tan, laasirta seeɗa seeɗa. Si suuma e maayi, ƴettane ka, nattane ka ɗum anni ɗo ɗon, ara mi halfinima Allah, ha en ko arta kadi, inchallah. Ti wakkilo jannga. Imma hunjitoɗa, darta ɗi wonno ɗi hunjinoɗa ɗin law. Reftoɗa ɗi nin, ɓeyɗa ɗannugol. Ma ɗum nawda tun, waɗa tilawa. Wonda defte nden jannga. Heɓa khatmu haysi ko nde wootere. Timmina Alqur'an haysi ko nde wootere nder suumaye. Yimɓe moƴƴuɓe attunoɓe fayda, yontere be yontere ɓe timminani Alqur'an. Wonata kan lewru hara ɓe timminani. Enen timminooɓe ɗo par hitaande ɓen ko seeɗaaɓe. Wallahu almusta'an. Wakkiloɗa okka, waɗa sadaka. Huntina hooruɓe, Nelaaɗo maaki, "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghayri an yanqusa min ajrihi shay'a." Mo huntini hooruɗo. A okkorii mo, o ñaami huntaari. A heɓay beru baraaji makko ɗin. Na non ka baraaji makko ittete. Ka magasin Allah ka lannata ton, ko ton o ittata o yoɓe. Maanaa, si a huntinii mo, hara a heɓii baraaji hooruɗo balɗe ɗiɗi. An ko hooruɗaa kon e kanko ko hoori. Ɗum hakkilo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, kala okkuɗo ko Nelaaɗo ɓurani okkude. Alaa okkuɗo hewti Nelaaɗo. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Kono ko o ɓurano kadi okkude ko lewru suumaye. Wakkiloɗaa. Mo heɓi feere waɗagol umra, no moƴƴi. Sabu na sa waɗi umra nde suumaye on, no wawi wa sa hajjiri e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Umratun fi Ramadan ka hajjatin ma'i. Fi riwaya ka hajjatin. Si a heɓaali feere yahugol ton, wakkiloɗaa, awa, ufinoɗaa ka ashrul awakhir, 10 sakkitoro on. Daakoɗaa ka juulirde, tettoɗaa dennama activité ji. Ñande wo yaagol sonkide, gerte, yennindire, kote, kote, ɗuma. Tettoɗaa fes, wona hakkunde ma e Allah tun. Balɗe 10, ya daaki, ya rewde Allah tun. Ɗum ko buy. Si tawi no gasa, sa heɓaali feere ɗum, awa dankoɗaa bete wonɓe waɗde ɗum, ɓe no wara ka juulirde, hara ɓe waɗa itikaaf, ɓe alaa wonde hay ko ɓe huntora. Ñamminaa ɓen ɗon, dankoɗaa ɓen ɗon. Almuhim eto, o suumaye ɗo woda ko waɗuɗaa ko kelɗi. Ko tawata ɗum ɗon, ɗum ɗon haray ya konti ɗum ɗon ene vraiment hikka, sinda hikka e ɗi rowani. Haray ko ɗum ɗon woni ko wasiyondirɗen ka raɓɓiɗi ɗo, e utte dambugal seeɗa fii lande, no waktu on ko muutiiɗo. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah tawno en ndu lewru suumaye. O arsika en kadi waawugol rewgol Allah e mayru. O jaɓana en ko dennan ko wonɗen e rewde kon fof, o winda en koye naatooɓe aljanna. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eywa, addu. Eyi. Lanndal no ari ɗo, wo goɗɗo, wo o nani sonnaajo kañum, ñande wo ñande ko yo anniyo hoorugol ngol. Maana, sonnaajo anniye muɗum e anniye gorko no serti. Wo si ko non woniri, na non woniri. Kono ka mazhab Imam Malik, ko honɗum ɓe inni? Si a anniyike wonde a hooray lewru suumaye ndun fow, ka yonugol on anniye ɗen no yona. Kono ko fannin korkan taƴaali. Si korkan taƴi, sabu nganto, nde ɗa fuɗɗitoyo, a fuɗɗina kadi anniye goo. No jeyaano ɓe korka mum taƴata sabu ngantooji sonnaaɓe. Si on tigi anniyike jooni mi hooray suumaye fuu, o hoori won balɗe 15, tun o yi'i ƴiiƴan farilla. Ƴiiƴan nan duumike e makko wano balɗe 5. Ñande 20 o laaɓi. Nde mo fuɗɗitoo ɗon, o anniyoto. Woni Allah mi anni kadi hoorugol ko lutti ɗo ko e suumaye. Haray no gasa ko ɗum ɗon woni ko ɗumannaaki. Kono hay si ko gorko, korka kan taƴoyi. No waawi taƴira nawnaare. No waawi taƴira seteyaagal. Haray nde mo fuɗɗitoyoo, o anniyoto, o espiri, o ari haa no ko ɗo o kalike. Jooni ko fuɗɗitoyagol, ɗon ko bee o anniyoo. O anniyoto, o taƴi. Haray ko ɗum ɗon woni toon, wa billahi tawfiq. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Inni ko fii juulugol ngol jemma. Ɗon o ɗumina ɗumanni ɗon seeɗa, karamokooɓe ɓen. Parce que woɓɓe ina nena e samaaki o nulaaɗo, juulaali ɓuri darɗe 11. Jooni noon so tigi na foyde juulde, hakkunde futuro e geeƴe ɗen, si geeƴe ɗen lanni, ɗum ko naafile. O arti ko suudu, mo faala naafile kadi. Ɗon, ko ɗon faala laɓɓine mo moƴƴi. Tayib, o tarawih, naafugol jemma. Ɓay fayda naafugol jemma, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ka suumayee ɗo annda non. Naafugol jemma no moƴƴi hay si naa bee suumayee. Jooni, no fottana wonde naafugol ngol no moƴƴi. Yalligol non tarawih, naafugol jemma suumayee, no mari happu, hara naa yo feƴƴu ɗon. Naam, woɓɓe goo, wonaa yo feƴƴu darɗe 11. E nder naafe ɗen jemma, hakkunde geeƴe ɗen e subaka on, ko juulata ɗon kon naa ya feƴƴin darɗe 11. Tarawih on. Imma waɗaade ɓaawo geeƴe ɗen, ma acca haa tumbere jemma immoɗaa waɗaade. No jeyaa e semmbinɓe ɗum moƴƴi, defande ɗum moƴƴi, Cheikh Mouhammad Nasiruddin Al Albani, rahmatullahi alayhi. E woɓɓe goo. Ɓe wii dagaaka ɓeyda few. Sabu hadis nen men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓeydaali e hoore darɗe 11 naafugol jemma, ni suumaye, ni ko wonaa suumaye. Jumhurul ulama, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, yani e nder 199 fof ɓe inni ella alaa no waawi ɓeydeede, happaaka. Alaa e maaku Nelaaɗo ka o maaki wonde naafugol jemma feƴƴintaake ɗee darɗe ɗoo. E bal Nelaaɗo ko maaki, "Salatul layli mathna mathna. Fa idha khashiya ahadukumul fajra falyusalli rak'atan tutri lahu ma qad salla." O kama qal. O maaki julde jemma, juulugol jemma ngol, ko ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Si on tigi hulita fajiri ndin feeru, o juula ɗon darɗe ɗiɗi, e darnde wootere nde hombana mo, waɗa witri. Kono ɓee ɗoo ɓe jaabi o hadis nene men Aisha. Ɓe inni hadis nene men Aisha on, ko ko o yi'i kon o wowli. Wonaa konngol Nelaaɗo goy. Kanko ko o yi'i kon, ko wonde Nelaaɗo ɓeydaali. En jaɓani mo. Kono an wonaa konngol ma'sum. Aisha wonaa ma'suma. Few, mo falja. Himo faljuno, o wi'i kala wiiɗo on Nelaaɗo darike bawli, wota on goongin mo. Maana naa goonga. Yi'aama no hadis selɗo wonɗo ko Sahih Muslim. Nelaaɗo ata shubatata qawmin fa bala qa'iman. Nelaaɗo ari haa woɓɓe ka ɓe hibbata ñooge ɗon, o dari, o hibbi ndiyam. Aisha wi'no mo kala weeti ɗon Nelaaɗo waɗi ɗum, annde naa goonga. Taw goongi mo. Falja. Ka raɓɓiri ɗon, karamokooɓe no ƴetti ɗee ɗoo pecce ɗiɗi. Khilaafu on wata ko taƴude fes. Haa pooma. Woɓɓe no dari no inni naa yo ɓeyde few, woɓɓe inni yo ɓeyde. Ari ko hadis Jaabir, hadis tabuɗi Anas, o juuli darɗe 13. Idan ko Aisha wi'no ɓeydaali 11 kon, ɓeyda tabintini 13. Hadisaaji selluɗi. Idan hasru mo Aisha waɗi on, ɓeɗo anndi mo kasru. Kanko waɗi hasru, ɓe waɗi kasru. Wala kullin wakkilu juula. Si tawi hara a juulay, wano nene men Aisha sifori noon ɗe julɗe darɗe 11 ɗe o juuli. O wi, "Yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli thalathan, la yajlisu illa fil akhirati." Fayda, ɗen ɗon darɗe 11 ko jemma on fof. Nene men Aisha o wi, "Wota lanndo," o juula nayi, "wota lanndo no ɗe juutiri e no ɗe moƴƴiri." Bi maana no miijorɗaa o, no ɓuri ɗum. Jooni noon yimɓe heewɓe ko yimɓe aamuɓe. Tawa ɓe juutintaa darɗe ɗen, ɓe moƴƴintaa ɗe, ɓe ɗuɗɗintaa ɗe. Si tawi a juuliray noon, ella alaa, waɗu 11. Alaa muskila. Kono wona na 11 moƴƴuɗe, wona a ɓeydi hoore ɗon, juutaali yaajaali, ɗum haray ko ella. Naam, haray mi ko ɗum woni ko mi anndi e mum kon, wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi ko waqutuuji honɗi haɗaa juuleede e muɗum. No jeyaa e waqutuuji haɗaaɗi juuleede e muɗum, fottanaaɗi tati. Fewndo ka naange mutata ɗon, nge fokkiti mutugol. Ɗon ɗuuɗaagol ko telen wano Wono 20 minutes. Ɗon juulataake. Naafe. Si nge fokkiti fuɗugol, nge fuɗɗike yaltude, ɗon nge towde ɗon seeɗa. Ɗon kadi ko waqtu haɗaaɗo. Si nge tumbike ka hoore ɗo, ɗo nge liiƴaade seeɗa. Ɗiɗo waqtuuji tati, ko waqtuuji haɗaaɗi. No ari, hadis mo Uqbata ibn Amir Juhani, mo filli on, o wi waqtuuji tati. Nelaaɗo no haɗayno men juulugol e majji, himo haɗa men kadi surrugol e majji. Si naa ngen tumbike hoore ɗo nge liiƴaade, nge fokkiti mutugol ɗo e nge mutude, nge fokkiti fuɗugol ɗo e nge toowude. Waqtuuji ɗin no ɓeydi hoore ɗon, ɗin ɗon no jaasi haɗegol ngol. Ka alansara juula ɗon e ɓattagol ka naange mutata ɗum. E si subaka juulaama, ɗon e ka nge fuɗɗoto fuɗude ɗon. Ɗo kadi, no ari hadisaaji goɗɗi goo, e Laamɗo maaki si a juuli, o wi julde ko tawaande, ko seedotoonde, si a juuli, sa juuli fana, o wi juulu ɗon, jokku ɗon haa juula alansara. Jogitoɗaa juulugol, jogitoɗaa accaa juulugol ɗon haa tuma naange muti. Juula kadi. Julde ko seedotoonde, seedeteende ko taweteende. Juula ɗon haa juula subaka. Si a juuli subaka, jogitoɗaa ɗon, hara juulaali ɗon haa tuma naange fuɗi nge toowi seeɗa. Sabu naange ko nge fuɗata ko hakkunde galaaɗi seytaane ɗin. Ɗa kadi ko nge mutta ko hakkunde galaaɗi seytaane ɗin. E si nge tumbike hoore haa ka nge liiƴi e hoore ɗon. Almuhim, ɗiɗo waqtuuji ari hadisaaji haɗuɗi juulugol e ɗi. Jooni noon, karamokooɓe ɓen no woodi julɗeele goo ɗe Nelaaɗo maaki yaa juuluɗe, si ɗum ɗo waɗi. O maaki, si goɗɗo e mum naati ka juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. O maaki, e nder, e sunna makko on, si on tigi wangike suudu Kaaba, o gayni, ko yo juul darɗe ɗiɗi. Ɗo ko khasum bis salawat, amun fil awqat. Ɗa ko amun fis salawat, khasum fil awqat. Bayna al ahadith umumun wa khusus min wajhi. Ɗa o haɗi, o wi, si alansara juulama, o tan tigi juulo haa naange muta. Si subaka juulama, taw on tigi juulo haa naange fuɗa nge toowa. Zamanu happaaɗo, o wolaali ko julde on, ko wi taw juulu. Amun fi salawat. Kono khasum fi zaman, ko ɓorɗo heɓi ɗo. Ko woni ta juulu. Ɗo wona ɗo na farilla, ma naafe, ma wondude sabu, e nde alda e sabu. Ɗa o inni, si a naati ka juulirde, si a naati ka juulirde, wota jooɗo haa juula darɗe ɗiɗi. Ɗon ko amu fi zaman, fewndo o fewndo naatɗa ka juulirde. Khasum fi salawat, ɗo ko tahiyatul masjid. Ka wangagol, o maaki, ya ma'shara Qurayshin, la tamna'u ahadan tafa fi hadha al-bayti wa salla fi ayyi waqtin sha'a. Ko onon yo Qurayshiyankooɓe, ta on toŋan goɗɗo wo goɗɗo, o ari, o wangi ka suudu Kaaba ɗo, o juuli. Fewndo wo fewndo nde o faala. Ɗo gani ko am. Heɓɓindirgol hakkunde ɗiɗo hadisaaji, karamokooɓe ɓen waɗi laawi tati. Woɓɓe jiccini, ɓe inni jooni, si ari haɗugol e waɗugol, ko haɗugol ngol ɓuri jogaade priorité e ɗi waɗugol ngol. Accen ɗon waɗugol ngol. Ƴetten haɗugol ngol, bi maana wota juulu fes e ɗii ɗoo waqutuuji haɗaaɗi, wota juulu julde wo julde. Sina alansara nden ñande on, Abu Hanifa ƴetti ngol ɗoo konngol kañum. Julde wo, wona yoɓugol, hay julɗe farilla yoɓataake ka maɓɓe kamɓe e ɗii waqutuuji ɗoo. Sina alansara nden ñande on tigi on, nden ñande. Tayyib. Woɓɓe, wano Imam Malik, ɓe ittintinni yoɓugol julde feƴƴunde. Sella yoɓugol julde feƴƴunde e ɗi waqtuji haɗaaɗi ɗo. Kono naafe wo naafe. Dagaaki naafugol e ɗi waqtuji haɗaaɗi. Ɓe ini sabuna waɗowo sharia on, ko o hittini kon fii haɗugol ngol, ɗum ɓuri tiiɗude e di fii waɗugol ngol. Maana a ronkugol waɗugol ko yamirma kon sinda ɗum, e di a jarbugol ko haɗuma kon. Kamɓe ɓe ini ɗiɗo waqtuji naafataake few. Imam Ahmad no jogii riwaya no tawti mo e ɗum. Imamu Shafi'i kanko o hiɓɓindiri honno o inni ɗo, jooni ƴetten hadisaaji be naɓen ɗum e alhaali. Naafugol ni nala ni tun, ta on tigi waɗu e ɗiɗo waqtuji haɗaaɗi. Kono naafiloji humondirɗi e sabu. Si sabu on waɗi fewndo ɗi waqtuji haɗaaɗi, haray ɗum no ittintinna yo on tigi waɗu. Ɓe inni wano tahiyatul masjid, fewndo wo naatuɗa, hay si ko fewndo ɗi waqtuji haɗaaɗi ɗo, a juulay. Rakatay tawaf, sa wangike a gayni, si feppondiri gaynugol ma wangagol ko e ɗi waqtuji haɗaaɗi, a juulay darɗe ɗiɗi. Ko ni ɓe yaari ko ɗum ɗo ɓuri ngol konngol Imamu Shafi'i ɗo, min ko ngol ɗo ɓuri mi welde. Ngol ɗo hiɓɓindirgol labangol. Amma immagol tun naafa. Ni tun, a nawafil mutlaqa, la, tawa ɗum ɗon e ɗi waqtuji haɗaaɗi. Wa billahi tawfiq. Kala si darɗen ɗo, are. Awa jooni, ɗiɗo kolli ɗi tun nan, hannde kadi aren fowtike. Naam. Donc, si goɗɗo o anniki hoorugol fii lewru ndu fof, o hoori haa waɗi si ko balɗe 10, si ko balɗe 20 o hoori. Heɓi nawnaare. Nawnaare nden tawi nde taƴinay mo korka kan. O miijo, si Allah jaɓi, si suumaye, e si tawi woni o ndikki ɓaawo suumaye on, o yoɓay. O ñawlo ɗon suumaye on, o maaya e nder mum. Haray ɗon, famille makko wano ronooɓe mo ɓen. Haray ko no ɓe haani waɗangol mo fii ɗen balɗe o ñawli. Ngelike ko ɓe lanndi ɗo, ko jooni goɗɗo o ñawlori suumaye sabu nawnaare. Imo fiɓi annuye wonde si Allah waɗi o ndikkoyi nde nawnaare ɗo o yoɓay. Jooni o yoɓo, o ñawlo wona balɗe 15 suumaye. O hoora 15, nawnaare nannga mo tawa o waawata naɓrude korka kan e nawnaare nden. Ɗen balɗe 15 luttuɗe ka suumaye ɗon, o taƴa ɗe. O konta no juldaandu, himo nawni, o ndikkaali. E sabbo ɗo donki, ñande 15 mayru, o maaya. O ndikkaali, o lutta e nder nawnaare. Ɗe balɗe 15 ɗe o ñawliɗaa ko honno watte? Ɓe lanndi wosi yimɓe makko ɓen, ɓe yoɓanay mo ɗe. O, ɗe ɗo yoɓataake, ñammintaake fes. Ko waɗi? O heɓaali feere no o yoɓira o sali. Amma noon so o ñawlino ɗen ɗon, o ndikka noon. Nawnaare nden kontina juldaandu fof ara mo nawni. Kono juldaandu maaya tun, o ndikka. O wona saboto donkin fop, himo sellike. O inna kono, o ittugol kooje ɗum no weli nani. Birede e beurre, yaade jokku ɗum taw. Ɗum lutti. Ƴeewa no haa jombende tun o waalo o maaya. Tawa yoɓaali. O haama ɗon haa o maaya. O ɗo, Laaɗo maaki, "Man mata wa alayhi sawmun sama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi no mari korka, waɗɗi ka e hoore muɗum, yo waliyu makko ɓen yo rona, yo hooran mo. Ɗo, jumhur en inni yo ɓe hooran mo, siɓɓe makko ɓattiiɓe ɓen, ɓe wawi sendutugol. Cheikh Albani e woɓɓe goo, ɓe inni ɗo ko yo ñamminane. Ko si tawi ko korka fodaari, ka o waɗɗini hoore makko, ko kan ɗon o hoorante. Amma korka suumaye kan, kon, kan ɗon ko yo ñamminane. No jogii yeɗude buy ton, kono ko ɓuri sellude kon, ko yo ɓe hooran mo. Madama o heɓi possibilité yoɓugol, o welsindike, o yoɓaali haa o maayi e muɗum. O billahi tawfiq. Naam. Ko sonnaajo, wonɗo ne'aade ko koto muɗum. Jooni ɗum suka yalti fii makko fii resugol. Koto makko, sali resingol mo kañum woni ɗum suka. Sabu na wondema o hoolaani miñan makko e on ɗum suka. wondema o humpitike ɓe jokkondiri. Donc, on ɗon suddiɗo o noddi bureau makko, yumma makko Fuuta, o holliti ɓe ɗum, wondema ella yani hakkunde makko e koto makko, ko ɗum haɗi o resina mo, kañum on ɗon suka. Haray hiɓe haɓi, ko ɗum waɗi o salani. Bureau makko noddi kañum on ko kaw makko, ko wonɗo nelude kañum jiwo on, ɓe jeeji mo, kono ɓe ronki waawde faamondirde. Ɓe inni awa jooni jiwo on yahu ko maɓɓe Fuuta to. Ɓay ɓe howtoyi Fuuta ton, e bappa jiwo, ronuɓe ɓen kañum bureau makko, ɓen ɗo wi jooni kamɓe ɓe hokkitiray kañum e jiwo on. Kono koto makko noddi ɓen ɗon kadi, e giɗi ɓen ɗon haalani ɓe wata ɓe waɗu. Ɓaawo muɗum mawɗo musidal ngal kadi, e ƴetti kadi wi jooni kamɓe ɓay ɓe faamondiraade ko ɓeyngu e kamɓe ɓe daroto ɓe resina mo. Ɓaawo muɗum kadi koto makko newɗo mo o noddi ɓen ɗon kadi, e haɗi ɓe e muɗum. Haray yumma kañum suddiɗo on ɓe noddi kaw on nde miññiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni jooni o ɓey yo aru wallitooɓe e on kotira o kañum jiwo on ɓe jeeja mo. Ko kaawu jiwo on ɓe ari ɓe yiidi e kotiraawo jiwo on, ɓe jeeji mo fii yo accu jiwo on o jombe. Ɓay ko nani nani, hara ɗum ɗon haɗaari mo jombeede duuɓi makko ɗin tooni. Laati kotiraawo jiwo on ronki jaɓude. Inni onon hiɗo waawi mo hokkitirde. Si tawi onon hiɗo waawi mo hokkitirde, hara naa min hokkitirta mo, ko min woni waliyu makko. Ɓen ɗon ɓe wi'i, awa si tawi hara ko howtori non, kamɓe ɓe accataa jiwo maɓɓe on letto. Ɓe ƴetti jiwo on, ɓe yaadi e makko e saare goo ko ɓe woni gollirde ton, ɓe okkitiri ton jiwo on. Jooni non, kañum kotiraawo jiwo on desidi, on ɗon jiwo o waawataa artude Konaakiri ɗo ɓe wonda ɗo, si wonaa o bonnen kañum ngal ɗon dewgal. E neene ɓen non lanndi ko honɗum woni haray ñaawoore fii affaire ngal gollal. En nani taariha on ɗo, histoire on, ko suka ne'i e banndiraawo muɗum, miññiraawo muɗum, haa hewti ka o okkitirte, suka go yalti fii makko, kono o hutodi suka on e jiwo on. Kanko kotiraawo jiwo on, o wi'i o okkitirta, puisque o hoolodaa ɓe. Awa, yumma makko, yumma jiwo on wi'i yo o okkitir, kono o jaɓaali. Anti tiiru taarori wona ton haa bappa suka on, bappa jiwo on faala okkitirde, kono suka on wakkilaaki. Mawɓe gorol ɓen wi'i suka on wakkilaaki. Jooni kaawraaɓe jiwo on ƴetti jiwo on yahi okkitiroyi. E hoore suka on wi'i wakkilaaki. Hono no ñaawre ngal dewgal? Ngal dewgal ɗon ngal dagaaki. E konngol jumhur, ngal ɗon ko dagini ngal ko Abu Hanifa. Abu Hanifa kañum no dagini ngal. Kanko wali wona charte. Kono suka on o waɗu faljere. Hannde o zamanu ka wonɗen ɗo, piiji ɗin no metti fii haa feƴƴiti. Ko honno mo haanano waɗde? Ko woondingol ɓe. Si ɓe wondi wonde ɓe bonidaali, o terto. Mbade o terto, o accida ɓe Allah e gunndo Allah on. O okkitira mo. Ɓay no woodi konngol wi'ngol no dago hay si tawi ɓe waɗidi zina ka ɓe jombinira. O ƴetta ɗum ɗon. Si boneeji ari, tawi be ƴetta goɗɗo e majji, ƴettu ɓurɗo fanɗude on. E jooni so sali ka ɗon fes, tawi ɓe suttindiri, no waawi ɓe jokkondira ɗon. No waawi o heɓina mo ɗon. Ma ani, en tout cas, bone ɓurɗo mawnude yaltoya. Kono ngal dewgal ɗon, ngal ɗon ngal waɗaaki. Na dew on kaawu na waliyu. Au moins, bappa sinda, ka bappa jiwo, no annda kotiraawo jiwo on, si ko ɓe baaba gooto, maa ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ko on ɗon woni waliyul aqad, edi bappa jiwo on. Fii kala enen bappa no jogii doole ɓuri koto. Enen, ye, o okkitira bappa makko no ɗon. E, bappa no woɗɗoyi, ha. Haa jooni, jiwo, neene gooto, baaba gooto makko gorko on. Si on alaa ɗon, on no mari ɓiɗɗo, wiyayɗo mo yaaye, on no jogii doole fii okkitirgol mo ɓuri bappa jiwo on. Kono enen bappa on, subhanallahi, no jonna doole haa ma baa mawɗo. Wa ala kullin, haray dewgal ngal ɗon, ɓe foti e moƴƴintinde ngal. Si tawii ɓe ñeeñini haa gorko on jaɓi, waɗi imda, ngal marsa. Si naa ɗum ko ngal waɗe fasakh. Wa billahi tawfiq. E, o toon towni hondu o ɗo tun noon tam, o toon hondu wonde kadi yaafo ɗon. Naam, o to ɗum gila neeɓi. Wa aleykum salam. Business. E, wano woɓɓe maɓɓe hara montan mo jonni on jusqu'à awru, Ka ittugol zakka, ɓe sengay taw montanji ɓe heɓi ɗin. Timmin ɗon ittana hoore mum, oɗa haray ɓayo timmina wacca ɗon. Haa ñande o heɓoy montan timmuɗo ka ko ɓe hawtuno ɗon, ko ɗon ɓe ƴetti ɓe kalkila, ɓe itta zakka ɗin ɗon ko ɓe hawtuno. Ɗum ko question on arano. Ɗimmun ɗum, yalli on mo hawtaɗo ɗon, o tawata montan mum on timma ittugol zakka. Si ɓe itti zakka on, ɓuri maɓɓe ɓe hawti ɗin, yalli ɓe waawa jonni ɗon, ɓay kanko haray ko hakkonni ɗo to basare ittugol zakka. Ɗum question. Tayyib. Ɓe sendi ka jawdi ndin no ruulude. No ni ruulude. Ok, si tawi ɓe piitindiri jawdi, ɓe, kamɓe ɗiɗo ko min ahli zakat, kamɓe ɗiɗo ko ɓe zakka waɗɗoto. Masalan, wona keefeero e julɗo kafidi, tawa oɗa kañum zakka waɗɗataako e mum. Ɓe fof ko ɓe julɓe, ɓe zakka waɗɗoto e muɗum, e jawdi mum, kono oɗa kañum jawdi mum ndin hewtaali nisab, oɗo jawdi mum ndin no hewti nisab. Ɓe piitindiri nokku ngootu, ɓe waɗi sharaka. Mo ɓe waɗi tafwid, mo ɓe waɗira e jawdi ndin wasi ko kañum tun jeyi. Yani nde no yaha soodoya goɗɗum lanndataako oɗa, si ñawlina goɗɗo lanndataako, si ƴantoya ñamaande lanndataako, mo ɓe no gollirde e nder société on wasi ko kañum tun jeyi. No wiyete sharikatul mufawwada. Ɗo, si tawi globalement jawdi ndin no yoni ko ittane zakka, ɓay tun ɓe senditaali ndi, mo ɓe hendi, kum mum kum feere. Jawdi ndin hitaande timmite hoore mayri, ɓe ittiray ndi zakka wasi ko gooto jeyi ndi. Si ɓe senditii ɗi non, ndi non, mo ɓe hendike kum mum, oɗa tawi kañum ko hendi kon, neeneeji ɗin wo, tono on wo, timma ko ittane zakka, zakka waɗɗaaki mo. Kono ɓay tun indi ruulude, ɓe ittanay ndi zakka. Jooni non si ɓe ittanay ndi zakka, ko honno ɓe ƴettita ittanay ndi zakka haa ɓe gandi ɓe jonnita kadi oɗa ko jawdi maɓɓe fof itta zakka? Est ce que ara ñaamitaali zakka makko on? Ɗon o haana hendaade zakka on few. Ɗum ɗo woni konngol Imamu Shafi'i, mi sikki e Abu Hanifa. Kono Imam Malik ne jogii konngol wonde ko mo beek almilku tam, ko jeyal timmugal, fii piitindiraama. Si tawi mo bee ko mum kon yonata ko itte zakka, ma ɗum goɗɗo e maɓɓe ko mari ko yona ko itte zakka, haray ko mo timmani on tun ittante zakka. Ɗum ka daabeeji. Ɗon no annda, ɗon no jaɓa. Jooni a jogii nayi, ɓeyngu ma no jogii nayi, ɓiɗɗo ma no jogii nayi. Oɗa an ya jogii kolce 10. Ɓiɗɗo ma on no jogii kolce 15. Ɓeyngu ma no jogii kolce 15. Woni kolce jelu, 40. Ka Imam Malik, si ɗi fof ko e dingira gooto ɗi woni. Aynoowo gooto, tuppal gootal, ornde wootere. Zakka waɗɗaaki, ɓay mo bee kum mum kum feere yona ko ittane zakka. Imamu Shafi'i wi o wayi. Ɗi kontete wasi tawi ko gooto jeyi ɗi, ɗi ittane ñale. Ɓe senda ñale ngen embere maɓɓe. Ɗum ɗo ka daabeeji. Kono o société jawdi ɗo mbuuɗi, ɗum ɗo ko Imamu Shafi'i wowli kon, ko ɗum ɗon ɓuri nandude e goonga haray. Ɗon no waawa si ko jawdi ko gooto jeyi ndi, ɓe ittanay ndi zakka. Si ɓe sendino, ato hitaande nden timmude, ɓe wondi ɗon lebbi 11. Ɓe wi, "He, mo beyo mo ɓukku mum nani, waɗen calcul." Ɓe waɗi calcul, oɗa hendike masalan 20 millions, oya no jogii toon 100 millions. Oɗa 20 millions mum on, masalan, neneji ɗin woni 20 millions, e tono on o heɓi 5 millions, woni 25 millions. Wiyen ɗum no yonaali ko ittane zakka ko 38 millions yoni. Kanko taw ittu zakka. O to ittan hoore muɗum zakka. Wa billahi tawfiq. Aɗa dara ɗo waɗo. Yafe ni, si o waɗiri, no waɗirgol noon ɗum ɗon fii doggugol zakka on. Naam. Ɓe acca haa ɗon ɗon hewta ɓe senda. Fii doggugol zakka on. Feƴƴa tun kadi ɓe ara ɓe hawtita kadi. Ɗo ɗon aray hadis nan maaki, "La yujma'u bayna mutafarriqin, wala yufarraqu bayna mujtami'in khashyata as-sadaqa." Ko mooɓanoo kon sendataake fii hulugol zakka on, ɓay wiigol si sendaama zakka on ɗuytoto ma hara waɗɗaaki fes. Ko sertuno kadi mooɓataake, tawde mooɓugol ngol addanay on tigi intérêt, imma zakka on ɗuyto ma hara zakka on waɗɗaaki. Ɗum kono ka daabeeji ɓuri. Ka daabeeji, daɓa waɗugol Allah ƴoyre, ɗum gesata. No woodi woɓɓe goo ko noon ɓe jooni, Honno woɓɓe watta? Jooni ɓe jogii ɗo kolce 44. Anndi ko ñalle ɗiɗi yo ɓe haani ittugol. Si ɗi, si hewti ɗi woni hitaande ka timmata, ɓe yetta ɗon, waɗi 11, ɓe yeeya. Ɓe watta ɗi mbuuɗi. Hitaande nden timmata, waɗa jooni ɗi, yo hannde kadi yonaa ko ittani zakka, ko 29 lutti. 29 ittantaake zakka. Jooni wonti mbuuɗi, ɗin non mbuuɗi ko si ɗi woni hitaande e junngo makko, si zakka waɗɗo ɗi. Wonta ɗon lebbi ɗiɗi, ɓe yaha ɓe soodoya kadi na'i. Ɓe gasa ɓe sooda kolce 13. Ɓe adda ɓe watta, ɗi woni 41. Jooni, ɗi mbuuɗi ɗin han timmaali hitaande, ɗi o dogi ɗo watti ɗi kadi ga daabeeji. Kono waɗa zigzag. Si ko ɗum ɗo, haray zakka no waɗɗi. Si ko dogugol zakka on, haray zakka no waɗɗi. Woɓɓe mooɓindiray fii yo ɗuyto, maa senndindira fii yo ɗuyto. Jooni, ya jogii kolce 40 dammi, lan jogii kolce 40, o lan jogii kolce 40, woni 120. Sen piitindirii ɗi, ko dammol gootol. Sen senndii mo ɓe ittay dammol. Si ko yette sooɓe jooni ɓe inna, "He, hewtii ƴantoowo zakka on, hewtii ka arata." A addoy soggoyɗi maa ɗin adda ɗo, ɗi piitnde nokku gooto, o arata inna, "Hey, ɗum ɗo ko nii men, ko ɗum ɗon ko gootum men waɗi ɗi." O ara o konta ɗon 120, adde dammol. Ɓe jonna dammol gooto, ɓe senda ko qiima makko ɗon, wiye jooni ko 900 000 ko yeeyete, mo be 300 000, 300 000. Nalmaaki tan waɗ ɗum de. Sabu doggol zakka on. No ara jooni hara ko sendugol ngol, ko ɗon woni intérêt on. E jogii 100, dammi 101. Min kan lan jogii 101. Si en sendi mo be ittiri feere mo be ko dammol ittata. Si en piitindiri ɗi, ko dammi tati itteten. Jooni hara iɗi piitondirno, innen an soggu ko maa ko naɓa kooya to taw, haa on réguloyi ton. Min kadi min réguli ka on tuma non piitinde. Puisque si ɓe tawi en yen mottindiri ɗo, ko dammi tati ittete. Hara mo be ko dammol e feccere. Kono so a yahi ton ko dammol gooto tan, min kadi mi itta ga dammol gooto. Lalmaaki ta on sendindirɗi, ɓa heɗi ɗi nokku gootu, sabu fiita zakka on ɗoyta muɗum. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi anndi mo, ko mo billahi tawfiq. Haray daroɗen waɗo.